Eh. Kadi ko boni. To kucura ande valisma. Waɗɗani ɗon paami. Ɗo tan. Ana yahani hay ɗon. Ko nder galle joɗotoɗa. Hay ɗon a boujani centimètre a boujani. Dès maintenant a waɗama intégré famille goɗɗum ɗum. Bon si a rectifié c'est pas grave. Coɗo e nder galle. Pourtant to paami ɗo waɗɗani de mi yaccu tan mi yaha. An anda hay goto ɗo hoɗo pemɗa anda ɗo hay goto. Galle Aïcha en paami. Aïcha holo? Aïcha goto. Ah Aïcha mo baba yaro. Rawno joɗade galle pa waɗade comprendre mais so arino on gondi e nder galle mo andu ka neɗɗo moƴƴo. Kono ko yumma haalno ñanen ko fof minani. Oui, ça c'est des histoires. So mi sañi no joɗɗa e galle. En tout cas an ka neɗɗo moƴƴo yumma aussi e miña kono ko baba ma woni ko faamani te min mi yiɗa addude probléme aji e nder galle he eyi donc no ɗaccu tan mi yaha so mi yeehi chaque weekend mami ar ɗon darde mo salminirde moon. A haala ɗum ni tan mais wona ko ganda waɗa ɗum après. On waɗ ɗum de Hoorey yiɗi ganda goɗɗum puisque décision ma wona respecté décision ma o mi yaada e ma e wona ko weli par ce que a neɗɗo moƴƴo a ala caɗele mais noon yimɓe ko ganda goɗɗum. Hoorey ça y est pense bien aux gens qui t'aiment. Inchallah. Moƴƴi yo Allah wat jitigal moƴƴal. Amin ya. Allez, porte-toi bien. Merci beaucoup. Arani kuro kuma sans arani ala problème moji ni tan de mbawda ay moji an ko ni tan bayata arani kuro sa way ndani hay gortum bet assalamu alaykum yono tan ko sa way ndani hay gortum bet kali kuru woni halde mako yaay woni tan adani halde mako ala foko heddani ko tan ko woni calak in jonon ko tijane ko wone mako ko dum yaltata e biwode ko dum wone mako ko woni koy feñe mako aduna fof ne seedi ko dum wone biwo ko woni biya mar min babba dokkuma jonnon dokkuma ko neddo de e non neddo dokkuma biyana nanga biyam ne fiya ene wara comme no gowda wardude kala ko jiida ko jam jam haalde no ligortoɗa ne wona leydi ligorte goto fof kono fiyandu umar ka jibinɗo tan komi jibin ni tan foti ari ardi hono min mi hokkani ɗum piitere joni noon so ɓiye waɗi ko fi ɗum fiye an holko woni probléme ma aɗa ɗo luuka guelnaɗo aɗa yaara dow mbiɗa jippita tan aɗa ɓeyda walla ko woni probléme haala fof ne dañi ɗo fuɗɗori kala haala ene dañi ɗo fuɗɗori so ɓiyamo haali ko haw dañi fiiɗo ɗum kanko kaali yo namdom holko waɗi wadde holko waɗi wadde kono holko seydani mi jogorani suuɗe seydani en maani pote wona deeɗo mi jogorani ɓiyamo noon wona battere goni tami o ɗaminimi ma debbo sako wiya ko jangol lori ko waɗi aɗa jaggi ɓiyam tan ɗum goni tan noon jibinirɗa ɓiyo ni ƴeemiɗamo ha ɓerde ma nde ɓuuɓi ko noon o jibinira c'est bon jimi mbaɗa e hoore ma fofo moya c'est bon baɗɗo wayre e waññininde somi yima mi hersa baɗɗo wayre e ko kesima waññinima haala so ɓiye waɗi ngal ɗo gollal eyyi ɗum hay goto ɗum bettata kesima kadi kiiɗima haalede an min kala ko gandanɗa kam mbeɗa andanma ko ɓuuri ɗum so wona ara fonda wonde gasi fondu tan de wonde foti min ala ko mawɗa haala wonde gasi an ko mama woni koye goɗani ko waɗi suuɗaki fofinaki ɓiyewani ko waɗaki fiyama point mère ya bisimilla fendi mo mon gandu min mbiya wona piiɗal suuɗo yo rewɓo men tijaani emin wona e Allah ya emin wona e Allah fofto yo mola ngal fofto koye moɗon jojjina len de ko bonɓe jogino kosam bonɗon joginiɓemusma ko mi fawanima ɗum ko musma bisimilla mbeɗe mi yaha noon kono mbeɗe mi ara mami tawtu mum ɗo mon ngam ko min woni tijanet an wona jeewo a tawi jeewo hono ma bisimilla ma yaasi min ma ɗo
afini yalta te o liti di sew sew fof ko gasi ɗo hen ɗon mi yahan soodoya min ama jarama no foti ko noon enen ndendi noon no jarama weltima no feewi inchallah jarama to jeyna omono nder omo dani on ko jinnomi haaldema noon seeɗa wala probléme on ko jimi ɗo hen welanimi ha yeeso amen wonde ne kilifa no mbaɗa wonde kilifa ni wiyeede ɗo ar soodo e modda en ar lawƴanam koyɗam ar addanoyam ndiyam ɗum welanimi te kilifa jeeya ɗum debbo noon so tolnima ɗo en mi heewi bone en fof kono noon min mi yiɗa aɗa waɗa ɗum ɗon anani eyi mbatta hen haqqille min nani ala probléme miñam ala probléme mami wat feere mi acci haqqille ɗum ɗon tinno e hoorema aɗa andi minen komin cuusa waddema min jiiɗa debbo ne wanma ɗum annen ala probléme tinno e hoorema ala probléme mami acci hen haqqille yo mbiɗa wiyami ara mi yiɗani hay dara muɗum yo mbiɗa wiyami ala probléme jarama min de mi naji min mo galle mo ganduɗa kalde pinɗa fan jeeya ko hesɗi yero holɗum foti hokkude Houleye kamɓe ɗiɗo ha ɓe cuuɗo ɓe dokkodira kalis je ne comprends pas min de mi famani ɗum ɗo yero son hokka Houleye hokkatama yimɓe fof no jooɗi yimɓe jiya meeɗa hokka Houleye kalis hay goto tawa kaɗa suuɗo aɗa moggino min da ko Houleye ñaguimo mi anda ko konko hokki Houleye kalis ha min de mi naji min Zahra galle mo ganduɗa ngel faɗi ko hesɗi ɗum de najnimo kono ma hunde hen laaɓam Salla jaɓi ma hunde laaɓam mi najiide yalla faabu en wona ɗum haawi kala ne garɗa ɗo henne pour o yima tan o yalta sinno ko sagam rek ni no gadduɗa ni gayen tan tawamo galle ndo sen mo tan haw anda wona kanko woni debbo mais o moƴƴi ko ceerno barke salatul fa o to so andunen mabbo debbo e monel mo yiya mone fewnito eyyi jibin juuɗe maɗa he wiccu ñaaƴ seeɗa ñaaƴ ar ndiyen ar ñaaƴ nirɓi ɗum na oto nirɓi sa mostan mos eyo mo ɗum tan wiccu ça va e balde fo ɓiɗa arda e boyamo galle ko noon keɓani yindirde quoi oɗo woni sakki Beyoncé quoi Beyoncé Madame, ça va? ça va bien machallah ɗum ɗo woni ko mbiyannomami ko ko woni Aïcha kañum woni ɗo ça va Ça va bien. seni aɗa e tampe alhamdulillah ayi de nagge mawge bonnata ñaay pulaar wi noon amon joni noon haade mariage kaali ɗo kam yawti yewtide kaw pour hakkudame pour mariage ami kaw wino noon yemi ƴeew Sali Mbour walla so moon to mbawɓe dañde liya baɗɗo lixdal taw ko dancine mawɗo min mbaɗa ɗo mariage o donc teddungal ma nandira noon tan quoi Ok. Allah newnu. ani newni kay Allah kay newni Nouvelle belɗo. kay newni kay newni Yo Allah yettim. amin Wadde ɓacce mon. kanko ɗum mbiyannomami o limo ngo ok bye raɓɓiɗo toro a waɗanima aka yira e darde 32 heures yo tan ɗum ko kuume seeɗa wona kuume a seki noon barke noon sa gueɗo wona limo ngel ɗum mo galla ɗum
Aisha Ina seri. ko jonde jippimi Jippi ma mara tampani. ala ko mawɗum kami tampani C'est bien. anan kam sa yi valise am ma ɗum jaahe seeɗa nde garannomi nde komi gaddatno ɗo valise am eyi ayi ni gonagal am ɗo chaque weekend mi hotanno kono joni kam basuji ɗi ne fuɗɗi e musde yam no feewi Ça c'est sûr. te mi yewtidino ɗum e yumma e mbimi hande noon so Allah jaaɓi somi jippima mami tawi hato suudu ma ɗo jawten sincèrement kam no way musde ni kam jinnomi tan ko wondude ma ɗo hen e suudu ma he ko kotan noon weekend aji foof mi wawa heddadade ɗo e ma D'accord. so taw ɗum wattama dérangé Hulay ɗo ko galle ma ɗum ferata kam wadde dérangé par ce que min komi jagguɗomo comme sœur am te yumma e min komin gotum donc mets-toi à l'aise ɗo ko galle ma ala hay goto probléme min ɗum ɓurani kam ni mi yiɗinomo ɗum wadde ma proposé mais mi annano no jirta ɗum du coup comme que a addi valise ma ha ɗo mom hanti jooɗo tan mbaɗa relax haraji ɗi noon non t'inquiète pas ay ɗo min babam ala probléme babam ko min woni feccere ɓerde mum kala ko mbimi ko ɗum ko yiɗi donc o ala hen hay goto probléme c'est sûr que o dañata hen probléme e Aïcha a betti kam noon t'inquiète an pas jaborɗa kam ni mi sikkano ɗum e ma non mais min komi jagguirɗomo comme sœur am je t'apprécie beaucoup donc ala hay goto probléme en tout cas betti kam vraiment non t'inquiète pas joni noon goto paɗe maɗe ɗo aɗa wayno mbaɗoɗo aɗa wayno jahowo soirée ni goto paɗe maɗe Ayi, mi ñattire. ɓoroɗa comci goɗɗi mbaɗa relax ɗo ko galle ma mets-toi à l'aise inchallah d'accord so Allah jaɓi Anka boni tan uddade tan aɗa nani tan eyi ha ɗum ɗo tan jooɗi min de komi dariɗo ko kaɗen min naata nder wuuro an ka joom ko ɗum taga jotta anka mbaɗa uddi tan no mbaɗen ni en tout cas mi fewnanima bottare nde fof nana e wañi he so heure bottare yoni gottoɗo e Aïcha e few ko noon paɗe hande ko defɗen pala préféré ma mbiɗani ko jiɗɗa e moƴƴi watti eyi an kama ƴewata e Allah jalta seeɗa sah kama somi yalti to paani a yalti to paara won gono yaani ɗaccam dal mi jooɗo min de mi meeɗa andude yidde ni toggol o neɗɗo rama yiddemi Amadou ala ko majjuɗa hen rama min no jiɗirmi Amadou ni ko min tan Allah gandi ɗum Amadou ala ko min mbaddani e aduna hay école miɗen jadanno école kala mbiɗomo yidde ala andu on meeɗa yidde walla meeɗa yiɗede min Amadou ala ko jaranani par ce que no jiɗirmomi ni ene ɓurti yidde e makko noon wona hanki wona hande ko yidde hanki yiddemi Amadou Allah ne wela kono gonga tawa min jiɗodir sabu Allah min no wawa oppude Amadou e aduna kalɗa ko fof ko gonga mamin a yi ham ina nden ha joni ko téléphone tan en sahaji mi yewnan neɗɗo ha ɗon wawi haadde sagam ko yo wiyam yomi ar walla o arota o tan kono noon aduna way annene gila nden ha joni ɓooyiɗe rama yidde ɓorata so yidde ɓori anda jomum yiɗano min e Amadou ɗo e duuɓi temedere mi happani mi haɓani Baw, komin sohlunoma
parce que a wino wotin kumpandir haydara te an ɓuri andude joni kala ko nanmi mami hande te kadi kala probléme mo dañmi mami tintini garmami haalande noon ko probléme am e Calista e ɓurna ɗum holko woni probléme voilà woni probléme amen ko ɓuri hen hewde ko kiram ɗum kam mboɗo jaɓa par ce que debbo fof ko kirowo kono ñanden mi jippima ama grande surprise o adde e nduko woyi par ce que mboɗo darde e yumma woyi par ce que joni mi ñallinta mi wallinta ha to gonanmi to yomi yaha mi yaroya toon café ɗi n'importe quoi mi jaabaki par ce que an wino kam woto mi jaabo yomi muñ kono neɗɗo fof no woodi to haɗata o yehi hawwi kam ko ni mbawɗa waade par ce que yumma ko agresseur yiɗino warde bamma yiɗinomo posnude ɗum noon mi waɗanta ɗum tolére hay goto baaba junggam noon ɓocciti pimomi hello o hooti galle mabɓe o wi kam kala jogiiɗo galle yumma mi annda holɗum no jogii galle baaba o yehi mi yahani toon mi wiyayanimo haydara yummakko noon ala fof koɓe kalani famille o fof ɓe mbi ko min ni mbami uyi jeeri fati walo mi yiɗa noon wadde déborde les bornes ɗum tahi mbimi yomi ar ha e ma mi tintinma ganda ko ni situation o yaari voilà holko kalandama ha wima yumma ko agresseur haydara min ha joni mi haalani baba kanko tan haalata o haali min e yumma mi jaabaki o wi min ñallinta mi wallinta mi jaabaki peut être ko ɓiɗo ɗum watta kam musata ɓernam ɗum tahi o ari e a haala nenam to ɗum mi watta ɗum tolere an aɗa andi en fait a yehi gallam no wayi haɗama wonde gorko tigui rigui koma tolnuɗa e ɗiɗon situation ji wonde goto tan tikkan mami hen ne debbo kala ko wawma wadde surtout debbo mo ndesɗa par ce que debbo ko sexe faible so wi sexe faible firti ko ala doole donc ñande wonde kala ko muusma woto ittum jamais au plus grand jamais jungo ma aɗa fiya baba ko nena mo yinni sa wawa nattude muñde ko haalata ko yaltu jaaha banggue goɗɗo ou bien yaltu jaaha hôtel louweyde e centre goppamo e hakkille makko mbasa fiide saabu debbo fiyataki ayi hakkunde men nene ma a meeɗi nande mi fiimi a meeɗi yiide mi fiimi et pourtant amin daña caggal sahaji ma taw ɗeɗo balɗe kam fof natti ruttama hen caggal jamais par ce que mi yimmo e ɓernam kono paani mi wawa kala nde hokkumi amadou andu komi nawaɗo genaɗo mi wawa ko ɓernam woni ko wawa ɗum jagol maɗa ka noon a haalima oɗon ƴeewa tan cuuri ngi aɗa nanam oɗon nanamo omone jam omone e jam omone hiiloro ni ba makko kono andirama ko muusimi eko haalimo est ce que mo yiiloto ene wuuri ɗum joni nandani est ce que mo yiitu ba makko ama sénégal ne yaaji sénégal ne yaaji neɗɗo so welaka jiyaɗo ala fof ɓe mbaɗa rewde min ko ɗum waɗimi probléme min wopene juuɗe allah allah ko moƴƴo allah ko moƴƴo maka mo wi ba makko min mi yehi min ok kono faade kam bottade de Aisha Mama. ɗum yahata mi nani ɗum bottardi noon mi defi ɗum ha paari ɗo bottar so yoni gottoɗa ano e yaye ma nani Ko angana daga anna sarki litinna. sois sage debbo fiyatake ɗum ko ɗo diɗo belo il faut que tiiɗa so mbima ya tiid wona pour wona mawnude becce woni wonde gorko wona fitirde becce aussi woni wonde gorko ko wawde yurmade e jogade hakkille ganda ko mbaɗata ko
ganda ko yahata mi miijinomo no ɗum ɗum noon ma ar hakkunde mon sabu jinnaɓe mon diɗo ɓe woni yayma e yummum Gedda mi winoma mboɗo andi mo no feewi no yayma wayi ñaɗɗe ni non yummum Gedda aussi kadi wayi donc en tant que on jettani yummiraɓe mon ɓe jaltinon ɓe e dewgal mon kala ko ɗon mbaɗa taw ko onon mbaɗanto ɗum koye mon on certata e probléme uji ko hen kotton sa yiɗi yaltude hen il faut kanko o yaltina hen yummakko hakkude ma il faut ko annene kadi jaltina yumma e dewgal ma e hakkude ma e debbo ma so ni nattani koye caɗele tan gonata woori noon soko rokani mbara rokani dande non jamais mi rokani dande tout ça goddum kadi so sa tikki duttoɗa mbiya debbo ma mi seerima laabi tati andu kam wawa wontude debbo ma e artude so wona goɗɗo resamo wawa artude e maɗa ko bernde ma muusi ko fof so tawno boccite e maɗa yo won goto ete ɗum ni wona solution par ce que ceergal ko wasde solution sa yeehi ha natta jogade solution nden mbiyata mi seeri ou bien mi rokkiɗaɗe joni noon je peux dire koye début gonɗa oui no muusi baba vraiment rewɓe kam ko noon donc koma tiiɗa noon wona haydara noon c'est pas la fin du monde il faut avoir les deux pieds sur terre et la tête sur les épaules ganda ko mbaɗata ganda to paaɗa ganda ko jiɗɗa aussi mbasa hoyde noon mbasa wonde tan gorko mo ganduɗa tiiɗani to mbi gorko tiɗɗo firti ma yii kadi ko jiɗɗa muña ɗum pour nehde joomum a faami muñ mboɗa andi no jiɗɗamo ni kanko noon wayi yiddem donc so joti ko juuti o yiyanima ma wat réagir donc jago fulla ma e fayda ma e personnalité ma debbo so andirima ɗeɗo tati kala to wawi yaade o arta mais debbo so andirimama ñakkude fayda e yawde wayde e wasde tidde on juutata lawol non juutata c'est pas la fin du monde noon aɗen mauditrice mbara bonnani liggey mo non même pas ɓawa joni mboɗo tiiɗi de eɗen liggo non mboɗo liggo normal aussi tamit kaw jibini walle kam no feewi vraiment mboɗo tinno c'est bien mais c'est pas la fin du monde ɗum ko haydara d'accord Randi bonde hule ko mi jaltinoma galle o hule e hule yonma hule mi natti wawde muñde e ko addi dogen saka gartoɗen so tawi ko defte ko ɓurani kam safde jungo so tawi ko liggey amin mbawi hule dal jimi tan ko yo hokkam galle o mi natti wawde muñde e to gonmi ɗo hannde ɓernde nde heewi mi natti wawde muñde eyi ma Zahra an mari a dartindaki ngel ɗo cuklel a dartindaki makko hay guite makko ko guite jurumndiyo a rartindaki ɗum an oɗo miɗa sikki noon o ñakkirani noon fayida ha kalna ɗum lawol gotol o jooɗo e galle he mi haalani laabi ɗiɗi inama fada ɗo wasde jañde tan ɗo fayi taki o jooɗi e nder galle he way dimo fof noon ko dimo wonko gananɗa ko noon yooɗani te fewani kadi dimo yo wasde wonde dimo yo hule ko luwo kam galle o Zahra mi haali haalam ha pari wonde an yaro wona gorko ma ɗum tawi ha famani hunde de minen noon komin rewɓe o yaro amin gandi komin jiyata wonde a waɗani ɗum tawi ha hirani sina sa fowine itere ma nde ko hule waɗata ɗo e galle ko walla ma andu Zahra ko ɗum jabotoɗa kam hule dal mi yiɗa wadde hunde nana mi yaltini hule galle o
après wona kusuma hakkunde meɗen min jimmi ko paama ko mi jaltinoma galle o ko an kalananmi il faut gartira hakkille ma huley ko liggey tan addi ɗum ɗo o liggoto liggey makko comme il faut a yiɗo tolniɗa ɗo monima foftene e gueɗe kewɗe ko gandanɗa ko hande soko wonanɗo an waɗanta ɗum hoore ma a faami woppu jambour o jooɗo liggey makko gorko ma haɗande o ñakkirani noon fayida ha ina rara huley wonde yitere nde wona jangguide ɗum ko min guilmum baniragel mum dewe mbimi huley ko jalta galle o huley o yaltat galle o mi ƴetti décision am ha pari donc yaasi noon mami haalde mum so tawi jaɓani min huley ko luɓo kam galle o an noon nder haala ma fof mi faami ay ano ka pewirɗo huley soko renaki ni yeeso ma ngo gaddata ay sa kam jam jimi addu ɗo ko boɗewel ceeƴi huley goɗoyel te gorko ma ina woni ɓalayam mbaɗono huley gaddata ɗo min wima noon an artir jaɓɓere ma kat mbimi huley ko luɓo kam mi haali hampari te ɗon jagguɗa ɗon tan jaggude mi ƴetti décision ha ɓooyi ko luɓo kam galle o wadde min ɗum kam ala ko kalmi hen baɗdelam kawde ɗon tan jagguɗa mi ñaguima mi haali a rokkani ha guiɗo yawi mum yo deƴƴo